men no darne meɗen e pinale gollal bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV mone mon kala salminama inde mon e yettode mum caggal yettude Allah ko julde e rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam en jetti jomiraɗo subhanahu wa taala dokkuɗen tigui ha mbawɗen joɗade ɗo hande oɗo ñalawma ko noon tigui jettirten jinnaɓe men jetten kadi seramɓe men woni hilifaɓe men diine sikki ala en jottima ɗo yewtere men pinal hanki e hande ko Tidiane Toussar debbo mo horndolde Sare Niang ko on tigui atti yewtidde e moɗon bandiraɓe no gomi wiɗon ni tan oɗon gandi pinal hanki e hande yiiloto ko fina tawa men yiiloto ko gandi men yiiloto ko cosaan men kono kadi yiiloto kadi ko pina meɗen hande ɗum tagui hande en dañi bismat ɗo ɓeɗo worɓe subalɓe machallah so wiyama tan hol worɓe subalɓe ene anda ko sukaɓe heccuɓe daraniɓe hande gam ganduɗa yoltude pina meɗen hanki mbasa ubbade mbasa kadi majjude gam yewtude hande pulagu ngo ɗum noon jarama ɓeɗo sukaɓe worɓe subalɓe so wiyama holɓe en wiyete ganduɗa hande ko pekan hande noon pinal hanki hande bismiɗo ko pinal bismiɗo ko pekan so bismimo pekan noon ko hani waɗi gati ko Tidiane Toussar bismi ɗum ndeysan heedi banggam jungo nano ko Ibrahima Dieye cukalel keccillaɓe juuɗe ñamdole mawɓe banggam jungo ñamo ga min mbiya ko Dono Guellay Alifal e Abou Guellay ko ɓen tigui gaari yewtude e meɗen ɗum noon bisimilla moon worɓe subalɓe bisimilla moon e pinal hanki hande kono bisimilla moon kadi e pulagu ala no mbatten so wona dokken Ibrahima Dieye calmina bandiraɓe gartini bundi yewtere he bisimilla damam yero sama sote olamin ko sama te olamin sago te olamin sago mo te kumañ sago mo mati mbañi yuwere ko dabo yero samba te olamin ali sharagan wa garaban jamilan wasimalan funage hirnange ɗora wawarɓe gudani maayo ɗon mayo waɗino demba jeeyi ko gorgo siwre wasuwere tungulelel jeeri tungani wañooɓe yimiɗo ko ta ɗum kalirtamade e Moussa Ammadi ɗomin gaɓano e jaaɗi demba jeeyi kippigi carigi mamaji wona giyal gande ko bawɗe Allah rimi damma gay o gorko ɓuure pari o leydi an Nasara ɗo dari balle walade salluɓe ye sampirana gorkani baare caskinake fala jeemayo rimi tade awibra samer Moussa Amadou Sama Demani rimi jatta Moussa Amadou Sama Demani waɗeeri mi taariraɓe hamme birammoodi koɓe waɗeeri mi wurayi maaro Abdoulaye jeemayo ko aliidu ɓuli yarutumo biram demani kumbaali Moussa me baare jeemayo waalalde mbeɗa wuccindire telam ɓen gonno Pindi TV ɗo so yimama ɗoni mi jooɗuki baaba yooli kuro deɓoyomo tigere sire tigere ɓeɗe jangga e jaare nde cuurere nabbaaji kono on mi yejjirta daɓoyomo hornode e wuro buubu waɗi ɓayi buubu jeewo hoɗorango e molorango heddi Allah yiwedeɓe on wonno Tidiane Toussar lollimami jo kadera Amady Abou Samba Demba Buubi Jeri Moussa me Demba Jeeyi en jimi gando maayo minne komi gando maayo ari tigi Ibrahima Dieye oto wattu noon ganduɗa ɗum ɗo ko jibol goro ɗum noon bandiraɓe ha joni jaaditen tan koye worɓe subalɓe Ibrahima salmin bandiraɓe eyi assalamu aleykum bandiraɓam hettotoɓe mi ɗo e leydi men jalimango e dirago laamorgo Makki ko adi foof en calmini bandiraɓe fulɓe en calmini ɓe funnague en calmini ɓe hirnague e yettude men Allah e julde men nelaɗo ɓurnaɗo windere mo tagiriɗen sababude mum kala ko jiiɗa ko yidde wawi nde tawno tagiriɗen ko sababude Mouhammadou nde tawno yidde ko toon fuɗɗi ha mbawɗen rende yidde nde mbawɗen jaggude nde kadi ha heeɓiɗo hande oɗo ñalawma kadi ñalawma tawti bandum hakkude men e télé men kadi ko télé
fulɓe ko gandanɗa hoore ma ko chaine jeeɓeteɗo kadi tesketeɗo kadi nde gandanɗa hoore ma nde tawno heɓɓe hen ɓe ko yimɓe kadi yiɗɓe pulagu ko yimɓe kadi dariniɓe kadi pulagu ɗum noon sikki ala sen mbawi jooɗade ɗo e jaɗi mango e dirago Dakar e lobbude yurmede e arden kadi notade hono guiɗo men sehil men jeeɗo sababu ha mbawɗen jooɗade ɗo on woni Aljuma Diop kono noon ɗo ɗo gonmi kuccodirmi ɗo koye debbo cubballo jonta ɗo mo daɗaka heccaka dariɗe e frontiére ndimako kamɓe jasde lumbudo on woni Tidiane Yatou Sara en baddino ko wayni ɗo balle walande salɓi sabbirano gorka Ali Paare hande noon wontiɗo e jaɗi mango e dirago e weltare amen e huccodirde e Pindi TV e ballal Allah e nelaɗo muɗum e darde ma e karantagal ma e invirde ma hono kon ɗo cukalon tokson hono yoltude hujjaji gandanɗa hoore ma fina tawa o hono dariniɓe kadi ko faate pekan cosaan cubalagal ɗum noon so wiyama pekan tan ari ha timmi nani so wiyama Demba Jeeyi ko min woni ɗo tanum Demba Jeeyi so wiyama Gella e Ali taniraɓe Gella e Ali nan ɗo jooɗi ɗum noon cubalagal ari hande rendiɗo cubalagal kadi hawri ɗo hande machallah ɗum noon machallah Ibrahima Jeeyi a weltanama ɗo kalɗa ɗo ko ɗon ɗo joni noon dokketen ko dono Gella e Ali Fall salmin bandiraɓe bisimilla mano dabam yewo bisimilla mana dabam yewo samde walla min samade walla min sagode walla min sago mo te kumbali sago mo antimari iwe ne bada boyo samba alima muru na jama jewi fomuni ibanu jabima yimara do kadama Gella yani ingari ali wure kedele hamadi ngeto e falo mbayila bala yo bala maje gere bubu ko minen je ngarme diral denno o culkel dem bonji tamarobel wubi julle batugel falo manoy ha ngarme tungel jama joddugel barabi minati ya gulal farba gamo wad on wala bamu am bari siddi kaylal jombolle gog on wala farba gamo wadda gandal lati leyti on wonno jawra ali wuri kon wala bamu mallaji wabuwat bamu jekel wad bamu wawat bamu musulman bamu jawuto bamu mali leyti nyami leyti nyama ye nyama tew kono ngande e baba nyamde golle balle ko wala wuro Mamadou Sileymu dal faari wuri ngari gande e jomum gande bukari ali amme ali dodo gande budinga kam timbadi jomboje ngari ulay dongo o ngelle hayti dewol jimdo ngendi anda ko e ngendi ko men yimi ngendi imi nanni ko e ngendi don woni olol hamadi mudu jadi ara ka bale jam taniraɓe no demba yaljum demba ilalade demba waduna ɓe moƴɓe geyge ɓe secteur so miwi gando mayo minne komi gando mayo ko ɗon wonno wuro yere samba bilali nane kunat bole jani jaɓo e galle maɗa min mbale mawɗo tufde ali janna Mamadou Coumba Saro gandal laati leyti wallahi jawdi hatta maadi gandal hatta maadi ɗede haɗata maadi ko saɗata maadi sina jawdi naɗanno mayde billahi wallahi walla gandal haɗa maadi Mamadou Coumba Sariyata on wonno ceerno gando maayo joɗatana baytuɗe wiye yene ɗo hande woto gonno e ndiyam yene yawata men ɗo ndiyam ko on wonno yari maayo tanum jalta ɗon nani ndeysan tigi weli no feewi machallah ko ɗon tigi ɓe cabbinomi ɗo ko ɗon ari salmin bandiraɓe e bandiraɓe on calminama kadi ko adi fof ko weltanade Pindi TV e weltanade kadi debbo cuballo garɗo ɗo hande o hono Tidiane Yatou Sara debbo mo honɗonde paliba e buji jeewa hoɗoramo e moloramo mbeɗe andi so tawi wiyama ni eɗen gandi ko debbo cuballo jontaɗo tinɗo hoorim kadi jiɗɗo fina tawamo min ñagantuma Allah ko golle mbattade yo Allah sore hen kadi danduma eɓe musibbaji ɓeɗo sukaɓe rinduɓe ɗo hande ko sukaɓe yiɗodirɓe emin jetta Allah noon emin jetta Ibrahima Diop
moƴƴo baruɗen ɓe moƴƴo nene jeeɓel kelli gonɗo sababu hakkude Ibrahima jeeyi mbeɗa yetta Allah kadi mbeɗa yetta holyo ko Mouhamadou Abou Baydilaw Suwadu on woni Mouhamadou Abou Gadji to Guidilon wiide mi nanganam tanum Guella e Ali Hamidine Samba Ali Modi Demba Ali Modi Cubu Keɗen Ali Mamoudou nanganammo ha tiiɗa sa nangani kam ganda a nangani kam ko jinmi ko noon Ibrahima Diop wimi gorko mo magama e yitama eɗen mbawi wiide ni ɗiɗo wuteji ɗi yiyata ɗo minen tato ɓeɗo mbeɗa wawi wiide mo ko jeew makko nenne sem yantude ballal ɗolla e ballal Ibrahima Diop waɗi ɗiɗo wuteji min ngar hande min kuccitay Pindi Pinal Pindi Pinal e min nana ɗum Pindi TV e min nana ɗum kadi ko Pindi TV ko min jiɗi no feewi radio wonɗo important télé baɗɗo important hande e réseau ji sociaux télé baɗɗo important hande aduna o jeeɗeteɗo partout min ñaago noon gardiɗo télé o yo Allah hokkumo sago makko ya ñaago kanko e dendagal liggotoɓe makko kadi on pelli fiyande nde majjata kala ɗo min jooɗi walla kala ɗo minenne mamin kaal ɗum ko ɓeɗo rinduɓe ɗo ko rinduɓe anniya kadi emin ñaago bandiraɓe ɓiɗɗi fulɓe heddotoɓe min e hettotoɓe min yo gandu Ibrahima jeeyi woni dono Guellayi yo gandu Abou Dawouda woni dono Guellayi sa yiɗi dono Guellayi tinno yiɗanam Ibrahima jeeyi sa yiɗi dono Guellayi tinno nanganam Abou Dawouda Guellayi de wonko min nendiri ko Allah sa ƴeewi to min goni to Abou Dawouda jeeya ko aram min jeeyami ko Ali mum oɗo Ibrahima jeeyi jeeya ko siwre ha walaji eɗen gandi so ɓen ndendi ko gille rendi ɗum noon Tidiane Sarr konngol e dow ma min gandi ɗo faya koye tanum Guellayi mamin keɗɗo ɗo ko yooɗi mamin keɗɗo ɗo ko weɗi ɗum noon ɓiɓɓe fulɓe kala jiɗɗo wallude pulaɗo kala ɓiɗɗo ƴellide pekan cubalagal ko hunde nde ala prix hay sernaɗe ene jiɗi ɗum donc kala bawɗo yiɗande ɗum yo yiɗɗeɗo yiɗa kadi heddiɓe min gañani hay goto emin jiɗi kala ƴellitowo pekan yo Allah junnan ɗum balɗe mum wonina battani ɗum noon ko ɗo tan kaleten garine tanum Guellayi ndeysan jarama dono Guellayi joni joni gareten koye Abou bisimilla ma aɗa wowti Pindi TV bisimillahi laboyero Samba Dewlamin Sago Dewlamin gando mayo Guellayali Ali Hamidine Samba Ali Morjibu Keɗen Ali Mamoudou ko ngari aran sari ɓurgoruma sarganmo harban yamilan wasimalan funnague hirnague ɗe way worgo e gudan mayo holmoynuno Ali Hamidine Samba Ali Modou Cubu Keɗen Ali Mamoudou ko ngari aran sari yeri mayo ko ñemtuno el Ali Hamidine innawi Abou Dawouda Guellayali on wonno Abou Dawouda Samba Hamidine Samba Ali Modou Cubu Keɗen Ali Mamoudou ko ngayaram sare ɓurgoruma yeri mayo on wonno tan Samba Dieynaba Yero Dieynaba Ifra Dieynaba Cilla Dieynaba ko on wonno tan Jenga Ali Racine Siré Ali Racine Pendel Ali Racine Jeynel Ali Racine gorko maram sare ɓurgoruma ngabba e ŋurari ngabba ngoye ñatani loggueɗe sentani yeri mayo mi tuga guila ngawle ngarago leydi Penda Moussa Bougari yeredim sameten yeri mayo mi ajala palel dande mayo jalo en ɗo ndagu jal kaccute nden nungu ɓitele sammammi sayi kumonni kala ɓeylilade jamma jam yo kewi limotako paami ko funnange baka finete juule salmini duwe e jaaɓe yeri mayo ne garnoɓe wendu boseyaɓe erime fuɗi jam fuɗani men jam on gonno Dawouda Diande garnomi Dakar Lebu Demba ɗo lorɗome wonno Haruna Dia on wonno jatike ɗanniɓe kerɗama yo kerɗa jerile coggu wona ñene sodade jari yeri mayo so memama Haruna Dia so memama Dawouda Dia ɗo noddunomi Abou Samba Diop mi nawma jombo e ngoy kare e ngoy carte e ngoy kaali e dingaji to woni muteyolode ɗala dengoje luggal gulaɗi carte ñasari coye nden jaɓɓe lambi kaale dengoje fola adama garan Samba jeeri jiɓeeri alfaka moliwode teddirandake bandu jemayo gengoye dogo yerimayo oɗo noddunomi Tidiane Toussar jamaji ma kewi limatagone tawmami horlode woro bobo paliba e bobo jeewo hoɗarango e moɗarango jamaji mi are gala Yero Samba nde garnoɓe kelle makko tawmi nayne kuune goɗe jen jaabo watime ɓeede
ñene menen waso capital boro wonde tanum Demba Jeey boro wonde tanum gellayali ko ɗo noddunomi garadi wure keɗele wonno dono gellayali mi nawma gandejo mandu gandal bugarali gande amme ali gande pulingawa kam yiddi mbaɗi jommore ngali ɓuray ɗo ko jombo limel yo Samba Wulani mere jarama Abou Daouda Guellay machallah ɗoɓen fannon ɗo gaari ha ɗon ɗum noon salmin bandiraɓe eyyi bandiraɓe musidɓe tedduɓe caggal yettude Allah e nelaɗo mum e julde rasulu en jetti jinnaɓe men en juurima kadi seeremɓe men en keeɓi weltare tigui tigui nde Allah huccidiri en ɗo e hande vraiment e ɓiɓɓe fulɓe e wadde kadi ko ganduɗa ko daranɗen jemma ñalawma hadde leñol ngol yoolade enen noon jaaruɗen koto banggue cubalaagu saabu so wiyama cubalaagu ko hinde e nder fulɓe mbeɗa sikki pulaagu fof ko gotum goto fof nana dari to banggue mum e wawde yoltude yo pulaagu yaaru yeeso e ɓeɗo sukaɓe noon ɓe ganduɗa ko kañumen jiidima e baaba mawɗo amin o haali woni dono Guellay gayni haala ka ko minen jiidima e baaba emin goɗɗodiri goto amen fof to woni to e goɗɗo o emin goɗɗodiri kono min jooɗi amen dokki amen yomin dentu min gono gotum nde wonno ko dental woni doole ko dental so yimɓe denti ko nden woni nden keɓata yurmede minen ne ala ko addi min so wona vraiment kiram so wona kadi ne wasde walla salade pekan maaya nde wonno so noddama cubalagal noddama pekan min mbi minenne min daro min dado Guellay Fall wonno Guellay natti yeede Guellay waɗi feli fiyande mum waɗi ha hande nana haalte caggal nde Guellay yeehi dañi kadi runtuɓe ha keewi e saaha momin tolni o momin jarate o min kawre jinnaɓe amen ene jima emin mbiyaɓe min gonoɓe kadi yo Allah kadi ne junno gurdam mabɓe eminen daaraɓe kadi koɓe darorgal amen min mbawa kadi minenne wonde e cubalagal ngal wonde e pekano so tawi janggo e jaam ɓe jiyaka taw daña kadi runtuɓe ɗum ko ɗum waɗata ko ɗum gurnata kadi fina tawa o ko ɗum tan addi min hen kadi alhamdulillahi rabbil alamin en jetti ciɗeɗetu e wondude e télé Pindi TV fof no worno jarama Abou Daouda Guellay machallah ko pekan so wiyama pekan eɗen gandi ko hunde nokkude kalisaji gari so tawi pehanimama min joni on ji seeɗa mi waya kadi wona min tan kala keɗiɗo dande pehan ene andina daña hen beelamma pehan yaadani guitare yaadani buuba yaadani piano kono kala keɗi ɗum ene dañi tigui ko tinnata e ɓandu mum ɗum noon ganduɗa ko hunde mawde ko pinal men ganduɗa ngal parnottoɗen ko pinal men ngal fotani majjude so tawi noon en dañi hande ɓeɗo sukaɓe ko sakataɓe sembuɓe daro gam ganduɗa jaggude pinal ha tiiɗe min mbiya toon kon jarama yo Allah hokkon doole e tembal kono kadi mbeɗa ñaagol leñol ngol nde jaggan toon gati ganduɗa kon tambiɓe fina tawa o hano hannirta ni joni aɗa no mbatten so wona garten e tanum Demba Jeey Jeeyro Moussa Hammed Demba Jeey oɗon gandi kam hande cubalagal ngal hawri ɗo kadi pehan hawri ɗo gari woni ɗo ko taniraɓe Guellay Ali Fall woni ɗo ko tanum Demba Jeey ɗum noon mbeɗa sikki pehan foof hande hawri ɗo Ibrahima namdolam gadanal e ma tan mi diwan ko wiide hol gonɗo Ibrahima par ce que yimɓe foof ne gandi hande Ibrahima machallah ka suko kono hande yimɓeɓe ne ganduma ɗo e Sénégal international foof ne ganduma gartami tan koye wiide onon jeeɓe min mbiyaton kon awlude subalɓe Ibrahima haalnam hol dalton wiide onon jeeɓe ko oɗon jeeyi pehani alhamdulillahi rabbil alamin en ƴewdino ndeɗen yewtere kono noon hande kadi Allah artiri ɗum ɗo e huccodirde kadi ɓikkon nena men woni Abou Daouda Guellay e Dono Guellay nde tawno yewtere nde yewtenoma ɗo e tumde mbaara julliɓe e balɗe waalade ɗum nde tawno so wiyama jeeyɓe ko jeyde nde so neɗɗo jeeyi wiye jeeyɓe kadi nde wonno pekan ko hunde nde gandanɗa hoorema hunde hebrade teddungal alors pulaar mbi ko hebrade teddungal hewani jagguirede no foti kala mo jiiɗa ko teddungal wawi mbaɗa andi ko kalanɓe ɗo ko kardianamada ɗum ɗo woni to hakkille mum nan hiide kono kanko ɓuri kam andude ɗum en mbiye eɗen mbiye ken awluɓe subalɓe kono en gona awluɓe subalɓe sa ƴewtiɗima ha nder
ngawlaagu ngu woni jibri ndi nde tawno mi wiima leñol fof wonko wertorto eyyi so pullo noon hocciiɗo nganndanɗaa hoore ma dammiri mum ene fayi ladde ene orna ene wakki sawru mum ene fawi hen bidon mum ndiyam hay hunde ala ko welata ɗum e nder ladde he so wona heɗade jaru nde tawno ko ɗum woni ko ñigrata ɗum mi wiima noon ko wayno safalɓe goto fof ene jogii gandi mum ko wayno sarkulleɓe ko wayno jottuɓe nganndanɗaa hoore ma leñol fof ene jogii pinar mum ɗum noon Allah rokki en enen ngolɗo leñol subalɓe ko yañanaɓe ha yaaji Allah hokki subalɓe dokkama pekan nde tawno pekan ummi koye ndiyam pekan ummi koye ndiyam nde tawno ko gueɗal seeɗineji ko jinneji ɗum noon so Allah hokki noon seeɗineji walla jinneji mbawi rokkude ɗum tani men Demba Jeeyi noon wawi mawninde ɗum ha wawi kadi ittude gueɗal ngal fawri ɗum e junngo Gellay ani Gellay kadi dowlini ɗum nde tawno Gellay ko bawɗe Allah ko Allah hokki ɗum ɗon eyyi ɗum noon en gari en woni jeeyɓe en gari en ƴetti e nder ko tawduɗen taaniraɓe men ko ɗum tagi noon kala so wiyama fiifiru enen fiifiru won wiyoɓe ko laaɗe jahata kono fiifiru noon ko awa ngo noon ko awa gandanɗa hoore ma ko wayno nooti eyyi ɗum noon subalɓe fof ndenti ɗon goto fof wonko wertorto eko yiiɗi nande ko hay hunde ala ko cuballo mais Ibrahima mbeɗa nana ene wiye e raɓɓitinade tan par ce que eɗen gandi en mbawani tan nodde hen mbeɗa yiiɗi gartono noon fof tan taw koye morceau belɗo taw onon fof jadara ɗum tagui mi raɓɓitino e namde he tan onon jeeyɓe so tawi noro warama ko onon tan ndi joni ni noro natti warede gam so warama tan ko onon tan nawara hol dari gulde ko gueɗal jeeɓe so norore serdede gulde ko gueɗal jeeɓe keeci ko gueɗal jeeɓe laaci ko gueɗal delliraɓe goñal ko gueɗal sukaɓe tagde ko le jombago e birlirloɗe e wuttoɓe goɗiɗi tari nayyi koyɗe noro soppe serde waɗe mbafu no ɓaɗine Tidiane Etou Sarr kala yo fedde wiyo sabannere jeere ay noro sa yii min keeɗi gueɗe kewɗe e nder noro ɗum ɗon ko teddungal hakkude amen e subalɓe mi wiima minen subalɓe enen fof ken fasiraɓe emin gawa emin duwo ɗum tagi noon so a yii woni yimɓe hewɓe ene mbiya jeeyɓe ko awruɓe subalɓe walla jeeyɓe potano resondirde e subalɓe ko jimri ndi ɓe nawdi ɗum ñeeñago tigi tigi gonga Ibrahima ko ɗon laabi car kono noon en dokki subalɓe fof mi salminan mawnam Kadi Jeeyi mbiɗa hande omo welto no feewi kono noon calminiranmi mawnam Rougui Sall Aissatou Mbodj kadi salminama ko beltottoɗo cubalaagal joni garteten kadi koye morceau mo ganduɗa dabɓa toon après mi arta namde seeɗa e Amadou Daouda Guellay no wonde oɗo Tidiane Etou Sarr en jeeyi funnage hinnage salmine duwe jaaɓe en jeeyi hammada fali bay bubu jeew waɗeɗe mi garjaraman yabu samba demba bubu jeeri musi amme demba jeeri en ɗoɗɗi Tidiane Etou Sarr de ko janga billel birama eli janma balade ñan ɗo simami jorugi baɓeyoli kuro omonno sari abujo Ibrahima Diop mada baru demme modene Bono Serigne Nesem ko de ba kaydi kayme sare birama bono de ba chumbal mawlata de ba Imami Diop Juma Diop kelma dono jalla Imami Diop San Jibril Cerno Faar mara ko da ban lamin Ibrahima Jo simami jo demba gay gorko siwre wasuwe naɗo ɗiɗagu fof ko jarunte wallay simi diisima gayra yata gangan dicco jo fof fella fiɗa haaƴo min wiyete Abou Daouda Samba Hamidine Samba Ali Modi Cibu Kenen Ali Mamoudou bakkuma aram sari ɓuur goruma aɗa ɓartire kalaci ma salali Mouhammad walali Mouhammad kopito koma kopito billahi ellesi ko tammi yadata junggam kecci ngari jiimi mawɓe ngari jiimi ɗi gari mi ari fota ko rongo so tekkere feewi dongal oñatako waɗi mum ɗum
way huyo wonake jayni Ibrahima milangal maɗan ni yeɓaɗi boɗio sande gurel ma nde karam eɓen immali bo maje ɓenɗe eɓen ni ceere eɓen nin peji ceeni mbaɗi ɗugidani ɓurle jam demba calamon ayamo ɓurlani aynaɓe calamnamo ɗaɗimi abdoulaye gueye cori uri kam cori may jumo kumbata ko en kumbaɗas waɗani cireele jamma to garga gaɓe ganima ɗimi gay moussa yaya keɗoɗa yeri garmi cilele jammadi amadi kuno baade kuno ɗewo kuno ɓoy kuno tiri tati gaɓi tati woto waddi sa soye mare jammal nden ɗo hananaɗawaye kumbawa ɗerimi mamma ñas garmi dawaye kumbawa denge jeri cumaɗa ɓeriyaɗanimi an santi wiɗiɗi sari nenne gote nammaɗe are ɓuɓu awdi kaƴel heɓe gaɓe ɗan jo timamijo atmani amadou abdoul sadi amadou wakam jom mbayiɗi ngabu jinde guelaji moƴa kaade gari maɗe ɓuura waɗi mbetismo waɗi ɓenɗiya waɗi gadaɗe simamijo amadou mar malik bokara jalta pecci wona allah amɗo wona yummallamɗo koɗele dokke namjuma ndiaye mi naati ari funnayi goleje waɗake jayni nonnoɓe kajjan jaale rimi toɗanaɓe mamadenima nonnoɓe seni makko moussa aniya iyo jom golle go ke naaɗo ilaagu fof go jarumti wallahi somi disima ngara yahata gangan mbaɗe jam jam koye émission gonɗen mbaɗa yaha maayo ɓe addoye nguy sambo e jogorano mi fawa ɗum ɗo joni mi totta e Pini TV ko mbiɗa ko ɗi sanduraɗi banduraɗi illahi ma kaaɓe ɗum ne tuggude cehet aɗa fayi maayo aɗa jogori haɓoyle nguy aɗa wiya salani mouhammad walani mouhammad wiya hay maliɗi hay mambiliɗi yummam ko malaɗo babam ko malaɗo sew sew ko sewlaɗe gorbi kadi tallimo jeeyi weñde sifo weñde signe sifo yiihi maahi wallahi somi ɗawi janggo mamadou nguy sambo e jogorano tijene siray baydi hammadi keɗoɗama ɓeriyaɗanimi bajel fal olwallono koyɗele sama ganji yoremi ibrahima gay nonnoɓe mutaga coel sorofiyam nonnoɓe aliou makufam saraw keɗoɗama yoɗi koɗo mamman ɓuuri jeynaba hala mudaɗo hiriyo yene kale mamadou ɗum waylema suwad on jarama machallah oɗon gandi ko cubalagal way noon oɗon gandi ɓe cofi koɓe jiiɗi wadde ko heƴani émission goto kono noon min Tidianata Sarr ko mino moɗon kalɗo gonɗon ko mino moɗon gati ko yiddam e cubalagal ko yiddam kadi ke pehani kadi ko yiddam kadi e moɗon machallah nde wonnon ko mbaɗaton ko ene waɗi fayida joni joni tan e question dabɓo mo gartiran koye dono guella e alfal tigui min nani indema min nani kadi ganduɗa dono guellay hamin gandi guellay ko ganduɗa ko neɗɗo mawɗo ko neɗɗo kadi ganduɗa bannoɗo ko haaltete jagguinoɗo pehan tambi so wiyama pehan tan yimɓe foof miijoji mo gartata koye guellay hayso indema ko haalama an noon a inniri hoorema dono guellay beele ko pehano tan donɗama ko malla gandal makko aɗa heɓironde hen seeɗa tijaniyatu ɗon e juuti seeɗa kuɓɓen tan tuuɓuuro guella ali fall mbiyen alhamdulillahi rabbil alamina allah caggal demba jeeyi mbiyen ko guella e ali fall saabu sa wi pekan a noddan demba jeeyi sa wi pekan a noddan kadi duusanɗo en kadi ha allah hemniɗo heeɓi hannde ɗo hono ali hamidi min jeeyami ko ali wuri wiyetemi ko ali wadda ɓuuri andirede hannde noon inde nde addi tan wiyama dono guellay kono min mi tawani pekan mi anda pekan ndeysan min kono allah e bawɗe mum nde wan noon kala mo jiiɗa neɗɗo wonɗo allah waɗi ɗum walla wonɗo allah fisi neɗɗo fof holko allah waɗi mum waɗino saabu goto 1993 ummimi aali ɓuuri jaabi jambi noon neɗɗo yarata e yummum en jettimi noon mimi mbiɗa yiiɗi janngude awo ɓe mbimin koltinma kota kono min mi anda awo gandumi ko gaynaka allah e bawɗe mum mbimi mi wawa janggan awo mi wawa awo mi jangi awo mi wawi awo ɗo jangumi awo mbawmi awo premier mam yaade maayo ɓe dokkimi laana ka ko laana kadi waɗi ko pettol less mi anda min jeehi min gawoyi laana ka ƴiwade ari ñande premier mi dañi sika mi arti ñande jamma deuxiéme momi yejjita ha badantari man kuccini koye Pini TV kala kada haala haalɗonga jamma deuxiéme ari ƴiwode feñi funnaɓe woni he jaabima hirnade goram ɗo kawiraɗo haɓɓita laanani yiɗi tawoydemi hawre ñi woni nde yettima rokki yettademi laana ka heeli laana ka heeli laana kay subalɓe ne gandi laana kay so heewi tan debbat ɗon ɗo laana ka debbi gonmi
lumbade comci fof jeehi noon hankadi nde wan wornomi ko sireji ne tedde e ndiyam mi ɓoori comci ɗi gone e ndiyam min hankadi wone lumbade Allah addanimi noon leggal e jamma he somi nangi e maggal min fof leggal ngal mutata kono somi nangi seeɗa leggal ngal mutata mi tawani pekam mi woni e ndiyam balɗe tati balɗe ɗiɗi noon noon ɓuuri hulɓinade ñande tata woni e hankadi mi ɗamtinima gurdam min dono guellayaji wimi dono guellay ko tanam ne wiye yero faal leydi ñaami ko ganɗo o yimi woto hul amayata e ndiyam gila mi yahani e ndiyam haalaninomi ɗum hande noon goram so tawi mi wiyama dono guellayi ayi ɗon e ndiyam he e way kono wawi wimi yim pekani kono min mi anda pekani Allah e bawdi mum no Allah wela waɗa jiya ɗum so Allah wi ka guurowo so Allah wi ka maayo ƴeewe e golle Allah wi way kono wawi wimi yim pekani beta anda an guellayi Ali Fall koɗo ngandumi Penda Sarr yimi mbata anda Penda Sarr e wawi dey ɗo goram mbeɗe muuña somi muuñi barode nana e ndiyam ne mbiye doyiji ne nanga leggal ne pooda kono mi anda to ɗi mbawi Allah e bawɗi mum ha sereraɓe jiɗiɗo collino mba yewde dow hooram jiiɗeɗo barode mba yewde gandi ɗum ɗo ko geɗe ɗiɗi foti wonde neɗɗo yooli walla taw ko lingu manggu maayi ɓe payi hen eɓe gara nde ɓe paandiɓe barode eɗe keewe e leggal he ɓe goppi leggal ngal ha heddi nayyi ɗiɗi keedi funnague e hirnague hay somi yiyata mbeɗa andi kam jungo ñaamo e nano ɗiɗi nayyi ɗi keedi ɗon yiya paye legga motoro wone artide hen ɓe gari ɓe tawi ko neɗɗo ɓe ƴengimi ɓe paarimi Banjuli nde ɓe jettinimi Banjuli ñande hen nenam nani wol maayiɗo wol koccaɗo e ndiyam ɓe ni goram ari noon tawi mo otetto ɓe gandi ko min tanam on wimi an sa wuurima won ɗon e guellayi ko ɗum addi inde ɗon e guellayi alijanna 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 weldinanore tawyanoɓe garan alijanna aliyamidin sammani moɗo cuɓu kenenali mamoudou yolima yaram sare wallay kam wonnoɗo guellayali fal gorkomali wuure keɗele immaɗo hen ko tanumali hamidin sammani moɗo gari kenene bañe weelu galle yo leydi moli ko wawa hokkide donnuma wedede donnuma ko kayam ɗoɗo mi jimi o jamma mi noddi nenon notaki mi noddi babon notaki kono gande Allah e bawɗe mum Ibrahima mum tabar Ibrahima en jeeyi funnage hirnage rewoy worboye wutani maayo ɗananinoɗi amidin on ndego ɗetoma ñamani sana ganda maayo alama sayi ganda maayo mi mamma on wonno Demba Jeeyi Demba ma penari gorgo joni gartenen tan koye mami jo ama Tidiane kome mami jo ama yerma o yabu Badri Umar Abdoulaye Jema Kalidou yer cuubiram demani kumali bare hiriyo Moussa Hamadi Amadou kude dadi bubu batti penay Moussa Faye Ahmed Demba yerima o Tidiane yer sa jam Ibrahima joni noon garteten tan ko Abou Dawde Gallay ndeysan Abou e rabbi hinade tan e namdolami ma ko gondigal mon noon tato no oɗo heeɓi haalde hen seeɗanani tan oɗon goɗɗodiri Allah waɗi onon foof on gondi on goni sukaɓe kadi on jaadi oɗon nanodiri kadi ko jaadoton ko addi gondigal mon e kadi no mbaɗon nanodirde e jimol no mbaɗon nanodirde on mbaɗan répété avant ko ɗon jima malla hol ɗum ɗon jimmi garana kam seeɗa Allah jarama a jarama Tidiane Sarr namdal ma wayi fayida no fewi saabu kala ɗo min garno so ɗum radio so ɗum télé emin jiiɗa ngal ɗo namdal kadi arta e amen nde wonno hakkude amen ne tiiɗi no fewi ko adi fof ko Allah waddata yimɓe ɓe Abou Dawde Gellay ferno ko lawol mum ene yima on sandu mi anda dono Gellay kono mbaɗa heeɗo audio ji mum e radio mbaɗa heeɗo audio ji mum e WhatsApp min noon jadannomi koye denɗam Boulba an aɗa andi Boulba mi salmini Boulba en salminimo au passage Boulba ko jaaduɗe e babam ko heewi o tawaka gurdam Gellay kono o yaade babam sabu babam rontino Gellay o lappide babam ko heewi kanko Boulba o noon wonko jangge babam ko heewi komi anda seeɗa ko dañmi janggude e babam ko Boulba kadi ne
ƴowgimi ko heewi ko faate jarale ndeysan ɗum jaadannomi ko on baddannomi programme uji e nder ɗum ɗon e mboɗo nana Dona Gellaye min meeɗa rabbinat tan par ce que mboɗo nana Ibrahima Dieyi min meeɗa yindirde Ibrahima Dieyi geɗe kawniɗe jiimi ɗum won yeeɓoɓe vidéo jam neltirami ɗum walla neldamo ɗum wiya an Ibrahima Dieyi ɗo de vraiment jimi ma ɗini weeli ɗo henne kanko Ibrahima Dieyi o dañi ɗum minne kadi won nelɗoɓe vidéo ji Ibrahima Dieyi mbiyami Abou Daoud Gellaye ko yimata ɗo kon weeli minen tonnodiri komin sukaɓe kala gorami fof no fayde keddi ɗo ɗum waɗi e kawral men kawruɗen ko Mboyo dañɗen toon programme mbimi Ibrahima Dieyi yonti han kadi kawren jindiren kawren Mboyo Waalo badden programme ene mboynaɓe mbaɗimi programme mbimi wawade programme o min goto mi wadda ɗum Ibrahima Dieyi noddumomin kala momin e o fawani hen hay hunde o ari programme o waɗi woni weeli ɗo min e Ibrahima Dieyi min jokkodiri kanko Dona Gellaye no wini ko Mamadou Abou Gadio ndow yeehi France Mamadou Abou Gadio invité mo hay nder galle mo wiimo Dona Gellaye an ko mbatta ko yimɓe ne jinma hen ene weeli ko mbatta ko kono mbaɗa ñaagoma so Allah ruttinima Sénégal jagganam Abou Daoud Gellaye jagganam Abou Daoud Allah waɗi kanko Dona Gellaye ndew arti Sénégal omo namdo kam ha min dañi programme ɗo aram ɗo pellital ɓesgu Gellaye waɗi programme invite mo mi waɗi aram min kawri toon min jindiri Allah waɗi min jeehi Mauritanie ɗum ɓooyani mo an aɗa tawa ɗum nde min jeehi Mauritanie Ibrahima Barou Demme Seydi Diop o en calminimo passage ko o kadi jeeyi kawralamin minen ɓeɗo tato o jeeyi kawralamin minen ɓeɗo tato joƴƴini min wi min balle min Dona Gellaye ko neɗɗo mo jinmi ko o kam garinmi andude Ibrahima Dieyi ari tawri hen teddugal woni Abou Daoud Gellaye ari kon gotum balle min tinne jaggodire son jaggodire tan ko minen balɗon mi salmina ɗo hen Atoumane Amadou Abdoul on tawi min ko haajiray ala ko addi ɗum toon sowona joƴƴinde min haalande min e conseil de min yomin tinodire koye men ndeysan kono minen ne min mbiyata ko onon ne min Tidianatou Sarr mbiyatmi ko tinodire koye mon nde wonnon son tinodiri tan on balli yimɓeɓe son tinodiri son gododiri par ce que kono sukaɓe yimɓeɓe foof ne jiiɗi on yimɓeɓe foof ne jiiɗi wodde on hay goto yiiɗa wodde Ibrahima acca Dona Gellaye hay goto yiiɗa wodde Dona Gellaye acca ganduɗa Abou ɗum noon onon foof gonen neɗɗo goto mbeɗa wiya tan oto seyɗani e daña mon gueɗal machallah ko weltade tan ko weeli yonata kono noon Alpha Iddar wiyanno so wona ɗum eɗen mbawi walde ɗo ha guete kono hakkude mon e Tidianatou Sarr ko ha mi wawa haalde holko ɗon haalata ɗum noon hakkude mon kadi e fulɓe e hakkude mon kadi e Pindi TV galle ko galle mon bisimilla moɗon somin tawi on ko galle mon son tawi min ga ko galle moɗon bandiraɓe ɓiɓe fulɓe on beltanama ko ɓeɗo sukaɓe hande gonno invité ji men woni yewtere men pinal hanke hande nde wonnoon haaɓe mbiye Tidianatou Sarr pinal hanke hande toujours a invitan sukaɓe gewitamoɓe mbi min kalɗo ɓiɗɗo pullo woni dari wi ene waɗa culture wi ene waɗa ganduɗa fina tawa holko dillata mi bismoto ɗum e yewtere pinal hanke hande nde wonnoon ko onon jeeyi ɗum noon ɓiɓe fulɓe wiyoɓe mbimi mbimami onon kala on beltanama kono kadi mi hokkaɓe ɓe jima morceau goɗɗo woni mbaynigu meɗen haalaɓe kono haade ɗum noon dara Ibrahima on keɓata waynaɗo onon foof gacce tan ɓe wayno guddiral morceau ɗum noon bandiraɓe hettanno en to kaɓiɗo to ko Ibrahima Khalilillahi cukalel keccel laaɓa juuɗe min wiyata mo ɓinguelam machallah ɗo yesso haalirta ko guiɗo moon sehil moon guiɗo fulɓe kala Tidianatou Sarr debbo mo hornolde Sare Niang paliɓe buubi jeeri hedarago e molarago hirsi Allah yiyedeɓe bandiraɓe jaam funnague jaam hirnague jaam dow jaam less jaam kadi ɗo hakkude ɗo enen ɓiɓɓe fulɓe kala mbawen hedde hen ha saaha goɗɗo so gueno ñaawi ɗo e Pindi TV bisimilla dutoron yimɓe daaɗe gudden yewtere nde rena rendi be o jeme o Dona Gellaye Ibrahima tagara Ibrahima Minare uri maja funnaangi yon fejere dogere jema ufujeni warango ilam nangate kebbe bete non hakundira way wargo tajila bala coba hinkeji ñoye konon te ko weli wolum la na me to bonna
Allah iwede ganda maro kadi mayo kono balleje hamdallahi bere majira yaro gandole yaro samba o yeyi baytillane haram samba demba bubu jari mu jamme demba jeyi deba on de bubu onono kam on de o wadi ya sorti o wadi telephone o wi tan demba jeyi bismillah maada do ima do mi job juma job mo jum tale ma zinato mo jali madrasa ya yo bayya Inshallah. Ibrahima pinen handaven jilo yodendi magu koyemen jilo yodendi magu koyemen do darne